Ndarobe Manda TV hande Manda TV ene tawdo e der wuro ene wiye Madina Afia holdum garendo ko notade noddango beno Fulɓe fullabe lamdam ha safi burtani be ngona gay tenke jabbe bangi jaraani holdum adiendo ko ebe njidi hollude ciosan mabbe aada e pinal mabbe hanki mawbe mabbe be mbaawa hollude sukaabe mabbe ha mbaawa andudugo holdum wonno hanki ha mbaawa nangitaade e aada e ciosan hanki mbaasa jaggitaade hando e ko wona ko woni onon mo ganda hoore ma aada leji jene wala mbien aada tubankori dum don hande woni ko njidon inshallah rabbi woni de holno de fuddi ha holno de gasi ma en jokkindiri hen be ganda hoore ma ko wobbe ko jaliibe wala mbien ko nyama kalaabe wala mbien wambaabe ala fo no haaritaake demgal pular gal sabu wiya ko dowrobe Fulɓe fuuta futankobe ngabunkobe foko Fulɓe kono non haraka hasu tawi ene certi sede kono hatta ene foken gotum ma en jagondir juude mbawen bamtu leñol gol kono non ma en kero hen ben ganda hore ma ko mawbe tawtebe do e der wurongo taw ko jogibe duube sanne be mbaba artande en e ngol onon nyalawmo jokke e darde Manda TV mamin kollo inshallah rabbi ko hono fejjado e der Medina Afia miɗen faala andinde yimɓe ɓe sosan amen ɓoyɗo jawtunoɗo mi holla sukaɓe ɓe ko wonno sosan amen sosan pullodorowo
ko dum min gebbi he madina afia miden jidi wallede ha min punta kollira non kam sosan am awdo bawdo ko wonno sosan amen min bada jombajjo ci min jeyi min ciurtoyi min bada jombajjo gorko he jombajjo debbo min naba sukabe rewbe min naba sukabe worbe min ciurta min defa ci jombajjo nanama sudum yi esira o wara ngari min pija min nyama jombajjo jodo sudum dum arbe nabbe jombajjo ko ay Fatimata ba ay dubi di mi anda mi battima chafande jeedi ujunere Allah jarama on jara ki ka wadi dubi didi mi do wada o do program mi wawa non gonmi ko ekitade rowani wiama mi wawa hikka kadi mi wadi nyaagaro kadi sitayi Allah tawni yimbe mi do yidi wadde kadi ko burini ko yaltinta go miden jogi ciosan affaire njulli miden jogi ciosan affaire dewgule miden jogi ciosan affaire pendugol miden jogi ciosan ko heewi kono fijidar mabbe dum welila mi taw mi armi salmina on onon arbe be e kambe sukabe ube dun do ben e mawbe tawte be fo mede weltani Allah mede weltani be yalla nawru yeso golle de mede weltani Allah mi weltani kew alhamdulillah Boubacar Balde he ketto pama be ja mi nani ko yewta do ko alhamdulillah rabbil alamin jettode godani Allah sabune dum do woni sababu dum do ko talibe so he bubu so he usu kamara to sare bokki ko ben goni sababu min arde do e madina afia be teddinen pulago tudundu fo do ha gambi fo ina tawtora do dum don ko yettere Allah wiyama ciosan non sa nani wiyama ciosan ko gonen nene goto baba goto sabune takani odo ko pullo fuuta takani odo ko doro takani odo ko ni ko wiya ko Fulɓe kalo pular dum do ko istiri jawtunodo sabune dum do ta wairi sa yi dum wayri yimbe be fo mbopi taw tawal mu'en adanoma on tuma wayno no oduma ni sare toro mi jano dimaso mil pumi ton timi daraki don penotti be mulli be boy mi be biyo mi daraki don e ya wayne si mai de wadi han potti gangal ara don mi mi ara don kusi dangal ara don be be dim gara don Seca seca Danda na ba seca Bele ande meti ba Echi dia tu ra de ke te ye he En un ti bi mi ya he E ya wai ni ni E wa na ta wa he la Wai ta wa E wa be na kali ta ni E ya wai ni ni Be la ni ta ve la I'm sorry.